assalamu aleykum yeeɓiyankoɓe ayawo pindi tv bisimilla moon e roɓinde moon janidel garandi men jeeɗiɗi lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho eko weltare tan ñande foof arde ɗo ene hucciti e moɗon ko adi ɗum en jetti Allah en juule nelaɗo Mouhamadou Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kokkude men fartangue artude ɗo hande huccidde e moɗon ko wona ɗum en calmini jihnaɓe sennaɓe waliyaɓe foof calminama ñagama duwa o nde yuppoto e aduna nde foof e nde yuppoto kadi e Sénégal ha oɗon boros covid 19 yaltana meɗen hawra e paɗe muɗum ko noon min calminirta monen mana kala inde muɗum ene wonde mbadi yettode muɗum ene mbiɗum monni guil adani ko welta tan wonanta amen ñande foof arde huccidde moɗon ñande foof kadi jaada toon hen koye banimon debbo Dieynaba Ndonga ene wonde banum gorko Amadou Moussa Anne gorko Mouhamadou Hounare Amadou Moussa Anne jaam walema wale jaam debbo mon jumdonde masina toro mi salminima mi salmitimama mi salminima kadi mi wima produit ISEC je pense que so wi noon yimɓe hewɓe ene gandi ko kalami ko kadi machallah a yitodiri hewɓe ɓe cikanno ka majjuɗo mate en ɗum ɓe cikanno kono koɓe jiiti kam ko ɓe beltima no ɓe jiiti fruit ISEC mabɓe tigui ɗum noon ndeñi hakkillaji moon onon ISEC naaɓe ɓe ganduɗa oɗon jangguidannoyo mo ganduɗa ko Dieynaba Ndonga o majjani heddi noon tan o wonno ko hakkude Dakar e Djoum joni noon kam machallah amon ɗo ko adi komo doga kadi on fa toon to Djoum mbiɗa sikki kam aɗa wawi wadde rasire bandiraɓe mbiyaɗan ɗo ha ala mbeɗen ɗo ha yesso Allah joni mi dusatɓe ha yesso inchallah saabu koɓe yituɓe mi joni bisimilla ɗum noon on pamiri noon wadde kamɓe dendagal ISEC naaɓe yimɓe maɗa sehilaɓe ma anduɗoɓe mo toon kamɓe kala ɓe calminama no fewi ɓe jettama kadi en jetti dendagal yeeɓiyankoɓe no kewɗen wiide wonɓe e nder kamɓe bowal leydi Sénégal wattuɓe hakkillaji mumen eko mbatten ko ha tengti ummotoɓe subaka law ina eto ƴewde holko kewi e nder leydi Sénégal e roɓiɗo jayreji tawi ɓe cuuɓi ko plateau mabɓe mo ganduɗa o ko plateau roɓiɗo jaydeji e Pindi TV wadde ɓen ko jettor keeriɗo joguiɗen fewde mabɓe e sababude yiddeɓe humpitade ɗum noon ko wideɓe hono goni wiide kala subaka caggal yettude Allah ko julde nabi Mouhammadin ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kono mbiyenɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh maaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh en tout cas de passage mbeɗa salmina wa ISEC naaɓe ko mbi ko fruit ISEC ko gonga tawaɓe gandi toɓe jewdi hen men no fewi e promotionnaire yam yimmi yiñande fo commentaire uji mabɓe e aussi mbeɗa weltaniɓe no fewi annen mbeɗa jogonno nulal pangal e ma biteɗo Abba Serif Diallo o jooɗi ko ɗo illitatol o wima sa wi debbo mo jumdonde masina o ya yettin ko foti ko rewde hen woni debbo mo jumdonde masina to roggural sahibaɓe e waliyaɓe wima to wi simtay sengueji ya yettinto toon malla jimtay kuɓeje sikanno ko wiyete sengueje ko e leeɓe calo ɗum no mbiruɗa fo wima ko ya yettinto toon ko nden ɓuuratama welde no fewi kadi amo weltanima amo salminima de passage d'accord wona ɗum ko hande mbiɗa wi ko ɓuuri tentude hande e jayndeji meɗen ko noon tigui kanko on ɗon diallo en calminima en jettimo kadi en nani ko haali ko inchallah ma en mbatten hakkille no fewi si kala Dieynaba ene jeeya hande ko ɓuuri tengtude mbiyen ko kabaru goto eɗen gandi ko hanki jamma ko wiyete couvre feu comme état d'urgence no wayno on naati en vigueur ɗo e leydi men Sénégal e on tuma noon jayde ɗi pini dawi hen saabu kay wonno gueɗɗe jaruno hankkilleɗe kewɗe guuli jaw ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar kono caggal roɓino jaydeji Dieynaba hono kala ñande alkamisa ma en gar e leydi gotirndi cuuɓiɗen e haalde to banggue caggal leydi hande noon paaɗen ko toon to dowlaji dentuɗi woni États-Unis eɗen gandi hanki jamma wonko hawni waɗi toon e oɗo jamma beɗɗo ko noon tigui hande uddititen ko jayde men las ko noon tigui las quotidien e o subaka hande wi ko natgol en vigueur oɗo couvre feu ɗum ko jamma hanki woni jamma beɗɗo ɓe mbi tan de ko ngol ɗo bindol boɗewol révolte dans Dakar manam tan de ko pilñitte kewɗe jiiya e nder leydi men ha tengti wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe koliti tuggude e Médina Ñaari Tali Grand Yoff Pikine kono kadi e toon to Parcelles Assainies ala de e ɗi nokkuji ɗi duppaka ponoje kono kadi garmi garaji hakkude dadiɓe leydi men Sénégal ɓen sukaɓe wiɓe tati memata jeenayyi kañumen jadani e on ɗon couvre feu kona ɗum commissariat toon to arrondissement Mbo Guinaw Ray hollitama wonde de ko sukaɓe tigui jaani e on ɗon commissariat duppi ɗum kono kadi bonni toon gueɗe kewɗe e on tuma noon hawri koye konngudi horeji leydi Macky Sall ina hollita wonde ene wayno de ma wat kala peeje e pellitte beele kay ɗen kuule ina korme e nder leydi men Sénégal ɗin konngudi makko jaaji walla mbiyen konngudi ɗi noon kala ene tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde las quotidien hen ko jayde enquête ko noon
noon tigi nden ɗon e oɗo subaka hannde wi ko seppo wulgo jaw ɗo e Dakar e toon to Thiès siftinde ko ɗen leyɗe ɗin diwnuji ɗiɗi ne wayno mbiya yo keddo e galleji mumen tuggude waktuji nogas e goho ha nangui waktuji 5 subaka ɓe mbi tan de ko couvre feu mo ganduɗa kay hannde wuli jaw e ɗin nokkuji ɗiɗi ɗum ɗon noon ko mette musɗe yaye hakkude walla mbiyen e dow ɓen sukaɓe ha ko ɗum jeeyi sababu noon ɓe telli tigui e beddaji ɗi e ñaar e jamma beɗe ɗo o ɗum ɗon noon ɓe koliti ko leyɗe kewɗe memama jayde las nde limti kono kadi jayde enquête joopi tan ko leyɗe kewɗe guuli jaw e on tuma noon ha ko ɗum jeeyi sababu jagorɗo tambiɗo gueɗe e kisal nden ko leydi Sénégal hono Antoine Félix Diome telli e ɗin ɗon e ɗen ɗon leyɗe kono de tawi omo yaadi e worɓe ganduɗa ɓe ko dadiɓe woni kono leydi Sénégal kono ɗum RADDHO e Ligue sénégalaise de droit de l'homme kono kadi Amnesty ndentini laamu leydi Sénégal nde kay ɓurata rende sukaɓeɓe ɓe mbasa kay ha joni fawde ɓe yoga e piile hani e gueɗe musɗe ɗin konngudi jajine tawe e hello ɗiɗi e nde jayde enquête jayde l'observateur nden jayde groupe Futurs Médias kañum ne yillima e boli wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe mbi tan de ko manifestation hanki gam haɓade on état d'urgence kono kadi e couvre feu ɓe koliti wonde de ko laabi ɗi kañumen mbaɗi couvre feu e hono no jiɗiri ni ɗum woni ko jayde nde wi ɓe garti noon e oɗo film mo ganduɗa kono ɓe guinniri hono intifada mo ganduɗa kay ina kay jibini caɗele no fewi e jamma hanki o poste police mbo Thiaroye ɓe koliti wonde de ko ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe koko manam koko tara tawi taariɓe ko sukaɓe hollirɓe wonde ɓe jaltata e on ɗon nokku e on tuma noon jagorɗo mo ganduɗa kam tambi gueɗe e kisal nden ko leydi Sénégal tellima e boli ɗi e yogo e leeɗe gam kay andinde yimɓeɓe yo gueɗe ɗe yo gartir hakkillaji mumen kono kadi ko kuulal ngal laamu darni alay saago dendagal ɓesguji ɗi kala ɗofto ɗin konngudi jaaji ina tawe hello jeegom e nde jayde l'observateur jayde le soleil nden jayde guindiri ene wayno ari e natal hoore leydi ndi Macky Sall ɓe kolliti wonde ko oɗo état d'urgence jaltugol muɗum e couvre feu ɓe kolliti de ko diwan Dakar e diwan Thiès ɗum ɗon noon hoore leydi ndi Macky Sall ene yaadi kay ha joni e mbiyen hono fawde kuule ɗe moni kala wawa hormade ɗe ɗum jeeyi sababu noon ɓe kolliti wonde o wi ko mo wat kala hunde kala peeje beele kay yimɓeɓe ina ɗofto ko fawa e dow mumen ko kona ɗum ko o arti e ko yewti ha joni e hadde kala ko fati e banggue dente ha tengti e nder jagorɗe ɗe kono kadi e gollorɗe ɗe ɗum ɗon noon kanko ɗum woni ko hoore leydi ndi haali hanki e nder ngunɗon batu jagorɗe kona ɗum ko o holliti wonde mawo kay eto ha joni sarde ko yewti ko ko wiyete hono test rapide beele kay ina nawe e nder jokli Sénégal kala mben ɓen sikkaɓe ne gonde rafi coronavirus ina mbawa testede ko ɓuuri yawde ɗin résultat ji gande tawi tampinta hay goto jayde Vox Populi nden ɗon jayde oɗo subaka hannde ina wayno arti ko e on couvre feu kam e état d'urgence ko embouteillage woni tan ko ɓitto musɗo teska tigui e ñalawma hanki gadiɗo e ko yetti on noon couvre feu gartuɗo ɓe kolliti wonde noon ko Dakar de diccima hanki manam kawo kono kadi musalla mawɗo yiyaɗo e Dakar ha tengti eɓe ganduɗa ɓe kay ko yaroɓe koyɗe kono kadi ɓen joguiɓe autoji ko ɓitto yiya moni kala ina doga gam hoorde galle muɗum beele on ɗon heure woni waktu couvre feu ene wasa yettade e on tuma noon ko musal mawɗo yiya e ɓen Dakar naɓe kono kadi yiya ha tengti e ɓen hotoɓe to banggue hono toon to banlieue manam to ɓuuri woɗɗude wuuro lamorgo ngo Dakar ɓe kolliti noon wonde ko autoroute mo ganduɗa ko AIBD fewde toon to Thiès kono kadi AIBD Mbour koko uddete tuggude waktuji 18 ha nangui 6 heures subaka foof noon ko gam tigui hormade kono kadi e ɗoftade ko yutti ko e ɗe pellita ƴettade o woni couvre feu jayde quotidien le quotidien nden ɗon jayde arti e fannu goɗɗo hasino tawi woɗɗani e oɗo saaha mo kalten woni on brosse coronavirus saabu kañum jibini oɗo état d'urgence kam e couvre feu kamɓe noon ɓe garti ko yewti ko ƴellitugol woni ɓeydugol ɗin kawuji ɗi ganduɗa ɗi hannde ina uddi hakkillaji kono de ɓe cuuɓi ko haalde ɗiɗon nokkuji tati ɗi ganduɗa ɓe kollitide ko nokkuji joɗiɗi e Bombo woni Diourbel Kaolack Matam holtama wonde ɗi nokkuji kala limtadi ina kay kulana woto kawɗi ɓeydade toon ƴellitade saabu kay eɗe balɗe battidiɗi hollitama kala ñande e limore mawde to banggue cas communautaire ina teske e fannu o ɗum woni ko jayde fini dawi e hello muɗum tati e nayyi e nde jayde quotidien le quotidien jayde libération nden ɗon ne wayli sawru mboggu e subaka hannde arti e ko yewti document mo ganduɗa kay ko baɗɗo ko wiyete ko modification de la loi relative to banggue état d'urgence kono kadi état du siège ɓe kolliti wonde de ko Macky Sall o saaha hannde ƴetti tekkirondima kala pouvoir mo ganduɗa kay omo fonno ɗum rendude e goɗɗo ɗum ɗon noon hannde foof arti e juuɗe makko kono o welira o
o waɗirta ɗum jeyi sababu noon ɓe kolliti wonde so welama o jooɗo ha e subaka he tan o waɗa décrété ko wiyete hono état d' urgence tawi o waynaki Samba kono kadi o waynaki Demba wona jagorɗo kono kadi wona ɓe ɓe ganduɗa ɓe ko subaɓe tedduɓe ɗum ɗon noon omo jogui on ɗon hatan ko tolni e lewru tawi de en hesɗitine ko tolni e lawol gotol ɗum woni ko jayande fini dawi gam andinde e oɗo saaha hande ɗum saabi noon ɓe mbi ko foof tan kala ko yewti pouvoir e oɗo saaha hande ari e juuɗe makko kanko mo ganduɗa ko hoorejo Macky Sall jayande stade uddata jayande limen ene woodi nden ɗon e oɗo subaka hande waɗi ko natal ɓiɗɗo leydi Sénégal naaɓe o hono Keita Baldé Diawo ɓe mbi tan de ko kanko on ɗon ɓiɗɗo Sénégal naajo la renaissance du lion ɓe mbaɗi ko namdal beele de wona jibtinogol mo ganduɗa ko ndin mbarodi ndi ganduɗa ɓooyi tigui ɗanade ɗum noon ko caggal nde o kay fooli hanki walla mbiyen nde o walli kippu makko mo ganduɗa o ko folde Inter de Milan o loggi hen loggol gotol kowona ɗum ina tawe hen ɓeɓe ganduɗa ɓe ko Jaraaf de Dakar kamɓe kippu Médina o de hanki ɓe mbaɗi gueɗe mantiniɗe toon to ganduɗa ko woni Abidjan to nokku biteɗo San Pedro e on club maɓe on club jaɓɓinoɗoɓe e ko wiyete e hono ko wiyete barrage coupe CAF kamɓe noon Médinaɓe de no wayno ɓe pooliɓe loggi ɗiɗi e loggol gotol ko ɗum jeeyi sababu noon eɓene e damal ko witti ko e phase de poule manam eɓe tigui e dernière hono ko wiyete qualification caggal nde ɓe mbaɗi qualifié ɗum ɗon noon mo ganduɗa ko kippu mabɓe o biteɗo Youssouf Dabo holliti hen weltare muɗum walla mbiyano mo ganduɗa ko DAF woni Malick Daf holliti hen tigui weltare muɗum no fewi sababude ɓen ɗon sukaɓe juude kono kadi kolliti tigui ene jiiɗi folde on ɗon kippu mbo San Pedro ɗum ɗon noon ɓe garti ngun ɗon pol ganduɗa ngu kay ɓe guitti ɗum ko toon to leydi Côte d'Ivoire ina wayno Dieynaba ko ɗum ɗo wonno ko tongguna ɗen e kelle gadane oɗo subaka ko noon tigui no subaka kala ko e star kewɗen tonguirde robinde jayndele meɗen gandantunoɗo meɗen ñande foof e ñalawma kono ko wona ɗum ko avant meɗen yewta e point du jour hande o woni toɓɓere mo gaddante rendo men go ñande foof jinmi ko namdade hanki no guurduɗa ñalawma o ɓayde ko hanki fuɗɗino couvre feu no wiirani no guurduɗa ñalawma o mbata yettima galde mon law walla ko amoruji jaaruɗa koyɗe ma walla no mbaɗɗa walla no guurdumi jammo mo arani kam mi hewani yaltude guila nden saaha noon ko Allah addi couvre feu ko aussi nden somi jippima ɗo hen soit nde mbaɗannomi journal 19 heures to banggue radio 19 heures 30 tawata komi yettima galle aɗa andi mi woɗɗani donc noon min kam mi ala on probléme et puis hanki machallah mi jogaki mi dañani caɗele so wona tolnade falantere nde daari yimɓe dongno goto fof ne eto yettade galle mum ko guila law ene muusi ene hamni kono kadi yimɓe mbiye tan ko yo mbaɗir noon saabu ko ɓaɗa woni ko ɗum woni kadi aussi haare nde ganduɗa ina wawa foolede walla mbiyen folde on ɗon rafi coronavirus wadde yimɓeɓe yoɓe ndespectu manam yoɓe keddo e galleji ɗi ɓe mbasa wadde hono no ɓeɗo sukaɓe Médina Ñaari Tali Grand Yoff Pikine et Parcelles Assainies naɓe mbaɗi hanki jamma wiide ne husodira e laamu wona tigui hono feere moƴƴere en tout cas kono noon wona tigui feere moƴƴude kono yo yimɓe goppi hen hakkillaji mum ko wona ɗum ko hande ko gaddanɗen rendo ngo ko dowlaji dentuɗi woni international ko leydi ko waɗanno élection ko sumgoji gonno toon ete kadi yeehi ha hollitama kanko Donald Trump o gagnama kono hatta fof ha hande o ronki wadde reconnaître kanko ko kawaɗo ko kanko jaltuɗo o woni Joe Biden o hollitama kanko o hawi kono ha hande kanko Donald Trump o jaɓani ɗum hanki en jii caɗele baɗɗe ɗe woni toonete le Capitole en jii caɗele baɗɗe ɗe waɗama véhiculé e foof hollitama e banggueji foof hanki ko caɗele mawɗe mbaɗi toon ha waɗi bom mayɗo goto e yimɓe sappo e tato gañiɓe kadi ɗum kadi wonti caɗele ha tanka kadi en mbiyama kadi ko pays démocrate ɓurɗo mawnude e pays ji kadi ko ɓurɗo kadi wadde démocrate e aduna o foof so yeehi ha ɗeɗo caɗele ene waɗa hen en mbeɗa sikki ko caɗele wonande ko rendo ngo wadde ko caɗele wonande kadi gon ndin leydi kadi ɗum mbeɗa andi ko caɗele wonantu meɗen sa yeehi garana hen yimɓe seeɗa e surtout Dieynaba aɗa andi so wiyama États-Unis tan mon fof wiyata ko démocratie noon mo ganduɗa ɗo fuuɗi mbiyen ɗo waɗi ɗaɗi muɗum fuuɗi bilwilti ene wayno sari donc ko on ɗon démocratie hande dicci e jamma beɗo ɗo pourquoi mbiɗen dicci eɗen mbawi wiide hankillo Capitole nokku mo ganduɗa ko ɗon ɓe gonno e wadde ko wiyete ko hono certification to banggue ngun polgu omo ganduɗa ko Joe Biden président poɗɗo wonde en tout cas ñande nogas ndu lewru kanko Donald Trump eɗen ciftoro konnguli makko ɗi o haalno o wiide wonde mi jaɓani mi fiyama saabu ɗin sumgoji ko gujjaɗi e on tuma noon o wi yimɓe makko kalde ɓe punno e wadde hoto certification woni rendinde ngun polgu jeehe haalo Capitole kollon mette moɗon mbaɗon seppoji moɗon ɓen sukaɓe walla mbiyen ɓen pro Trump kañumen
mbaɗi exécuté manam kañumen hono jettini on anniya mo Donald Trump yinno tawde ke woni ɓe jaɓɓi koyɗe maɓɓe ha toon to le Capitole ɓe naati ha nder on ɗon siége ɓe tawi toon hono député ji woni ɓen suɓaɓe hon ɓen suɓaɓe en wonde ha joni wonnoɓe ɗon ina lima ina ndendina ɓe mbaɗiɓe ko soofi sade woni ɓe hen koko dogui ɓe hen mbaɗa évacué heddiɓe ina wayno ko manam ko barmanɗe caggal nde laamu ndu ronki ha joni wadde ɓe maîtrisé e on tuma noon ɓe mbattidi ko fellude ha ɗum saabi no mbiɗani debbo goto wasino fitanu muɗum sappo e tato jaggama kono kadi waɗi gañiɓe ko hunde ganduɗa nde ina soofi e nder dolaji dentuɗi ina soofi windere nde holko waɗi mbiɗen noon dolaji dentuɗi hewno wiyede ko yi caɗele ne mbaɗa e leyɗele goɗɗe ha tengti ɗo e Afrique wiye wonde hono nanno hen ɗemgal muɗum wonde yadani hen yo yimɓe kormo démocratie kono hande hunde koko wenciti kadi ko ɓuuri hawnade hen ko hoorejo leydi mo ganduɗa koko suuɓa woni e pouvoir kañum organise élection ngaji ɗi so darima wi wonde koko wujja eɗen cikki tan hunde ene ɗeɓi wencitade no fewi wona ni hewno wade hewno ko opposant wiye wujjama walla wiye rewani lawol kono ko président gonnoɗo e pouvoir gonɗo e pouvoir ha ɗo ko kañum wi wonde ne wayno ɗin ɗon sumugoji laaɓani koko wujja ene ɗeɓi hawnade seeɗa en tout cas eɗen manqui famde hono gonka woni altitude omo ganduɗa ko Donald Trump holko jeeyi sababu omo jooɗi ha joni wiide oɗo handi reconnaître on ɗon victoire mo Joe Biden en tout cas ko wawi wonde fof kam eɗen mbawi wiide desinen ɓooyi ɗo e balɗe dabɓe mo ummo toon to Maison Blanche tawi joƴƴi hono joƴƴina toon ko biteɗo hono Joe Biden ɗum ɗon noon ko andinde yimɓe tan caggal nde ɗin ɗon fitnaji mbaɗi golɗe dartinoma to banggue limgol ngol kono ɗe ɓamti e nder jamma oɗo bedɗo caggal nde ɓe daari ko tourné waktu uji 4 5 ha 6 joni golde nana jokki eɗen ɗamini ɓoyataɓe gayna e ɗen ɗon golle Dieynaba no mbiɗa ni rek dessanen ɓooyi saabu kala ko jiiɗa tan ko woni ko gonga ko ɗum tan wonata walla ko woni ko ɗum tan wonata ko ɗum waɗi ko wawi wonde foof ko tawi ko gañaɗo walla tawi kanko tigui yimɓe ɓeyete gotananima ha Joe Biden gañi maw joƴƴine ɗon inchallah ko noon tan kadi mbaynitoɗen bandiraɓe ɓe e yeeɓiyankoɓe e Ayaw Pindi TV e aussi kadi ko wiide moon ñande foof kadi ko weltanade moon tan min gonani kadi ñande foof amen beltono moɗon no fewi ko wona ɗum ko ɗo min mbaynirto moɗon mi wiide moɗon aadi meɗen ko janggo so Allah lamɗo ko jaaɓi en jetti caméraman o woni Mansour Sow Alliance Chat Sow e assistant makko Amadou Touré min mbimon aadi men ko janggo so Allah lamɗo jaaɓi